Eɗen ngoni ɗo e ziyaara Ceerno Cheikh Yuma Kane Ly, radiyallahu taala anhu, e dow gardagol Ceerno Mamadou Lamine Ly to Dunngo Wuro Alfa. Caggal nde almuuɓe Ceerno Cheikh Yuma Kane Ly e Ceerno Mouhammad Lamine Ly ngummi e kala nokkuuji ngam hawrude e o ziyaara. Hono délégation kadi mawɗo ummiima toon to laamorgo woni Dakar ngam arde hawrude e o ziyaara. Hikka noon waɗi hitaande 40 ɓe woni ziyaara annuel mo ɓe mbaɗata, woni ziyaara Ceerno Cheikh Yuma Kane Ly toon to Dunngo Wuro Alfa. Génn, génn tey ñëpp, ñëpp, ñëpp ñu génn, ñëpp génn, ñëpp. Dernière soirée, dernière soirée. Mbiyen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. O wii en, caggal yettude Allah e juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wii, ayi, arde ɗo e wuro he, e naatde bammuule ɗe, e yettaade nder rawdo ɗo. O wii, ɓurondiraani, ɓurondiraani dey. O wii, hol ko ɓurondirta? O wii, ko anniyaaji ɗi, wonaa naatde nder rawdo ɗo, wonaa ɗum woni ko nafata ko, wonaa ɗum woni ko tiiɗi ko. O wii, enen almudɓe, enen wuro Alfanaaɓe, enen ko taari wuro Alfa. O wii, haadi ceerno o ene lelii ɗo, ko lelii ɗo ummaaki ɗo, tee kadi ummataako. Ɗum woto fittondirɗen. Finno wonaa. O wii, finno wonaa, kanko Ceerno Mouhammad Lamine, o naatataa nder, ko boowal to o wonata. O wii, ko toon o wonata. Omo anndi ko nafata ko, ko anniya o wonaa naatde nder rawdo ɗo. O wi wonaa naatde nder o. O wi wonde ɗo nde, e wonde wuro Ceerno, e wonde Ndulumaaji, e wonde Ciloñ. O wi ko ɓernde maa nde wonata ɗo naftoroɗaa, mbaɗa arde ɗo ene nafa, naftoroɗaa. O wi jeyɗo koy jeyɗo fota jiirondireede, fota kadi ɓittondireede. O wi en mbattu hakkillaaji no moƴƴi. O wi feerenɓe men ɓe ngari. O wi eɗen puɗɗo golle ɗe. O wi Sharif Mouhamadoul Amine, Ceerno Siraaji. O wi ƴeewe golle ɗe holno njaarata. Salaamu aleykum wa rahmatullah. O wi en assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. O wi caggal yettude Allah subhanahu wa taala e juulde e Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi e salminde en salminaandu sunna, mbiiɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O wi caggal Ceerno Mouhamadoul Amine, o wertani en laawol. O wi ko ngol ɗon laawol ngol o wertani en, ko ngol ɗon laawol kadi woni laawol. O wi Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, o wi innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. O wi golleeji fof fawi koye dow anniyaaji. O wi neɗɗo noon kala ko anniyi, o wi ko ɗum woni ko Allah tottata mo. O wi enen noon anniya men, o wi ko jokkondirde enɗam Lislaam. O wi ko jokkude enɗam Lislaam. O wi e jokkoraade ɓeen ɓe Allah teddini e Lislaam. O wi ɓe nguuri e Lislaam. O wi ɓe nguurni kadi Lislaam. O wi ko ɗum woni ko addi en. O wi ko ɓe nguurnoo e Lislaam ko, ko ɓe nguurnunoo en heen ko, e ko ɓe nguurnoo e Lislaam ko. O wi ko ɗum ngarɗen weeninaade ɗo maɓɓe ɗo. O wi ɗum ko ngeɗu Allah. O wi njuram ndeeru Allah ngu Allah waɗnoo e maɓɓe. O wi ɓe lomtii Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi e jannginde Lislaam o. O wi njannguɗen e maɓɓe. O wi nofru e nofru, hunuko e nofru. O wi njiiɗen golle maɓɓe. O wi ngannden, ngannduɗen ɗum ko golle Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi ko ɗum woni ko ngarɗen ndaartude. Yo Allah yeɗ en ɗum noon. O wi no Ceerno Mouhamadoul Amine wi ni, wonde Ciloñ e wonde Matam e wonde Ndulumaaji, fof ko anniya o tan. O wi sa woni e nder rawde he, a tawnaani ko addu ma ɗo ko, a tawnaani kadi ko woni ɗo ko. O wi aan ene wayno ni a tawaaka. O wi kono gonɗo Dakar, o wi ene yiɗnoo taweede, ene anndi kadi ko woni ɗo ko, ene yiɗi dañde kadi ko woni ɗo ko. O tawni ɓernde makko e anniya makko ɗo, oon ene tawa. Ɗum woni ko Ceerno haalani en ko. Yo Allah rokku en noon, enen fof ɓerɗe men ɗe tawe e ko tawɗen ɗo ko, mbeennoɗen e ko Allah waɗi ɗo ko. O wi yo Allah rokku en moƴƴere nde, yo Allah jaafo en, mbela moƴƴere nde ena lawjana en bakkatuuji men haa laaɓa, laɓɓina heen ɓerɗe men. O wi loowa heen kulol Allah, o wi e giɗgol Allah, e ɗooftaade Allah, o wi e gollude jamirooje Allah, O wi ko ɗum de woni ko ngarɗen ɗo weennaade. Yo Allah rokku en ɗum, aamiin. O wi golle ɗe. O wi mbaɗen Faatiha laabi nayi, Salaatul Faatih laabi 70, inchallahu. O wi sen timmini ɗum, o wi njokken heen ko njokkonnoɗen heen ko, inchallahu. O wi koye yamiroore noon, o wi ɓesngu men, ceerno men, Ceerno Ahmed Baaba, radiyallahu taala anhu. O wi kanko Ceerno Ahmed Baaba, kanko woni ceerno mum, ceerno men. Ɗum noon ɓesngu Ceerno Ahmed Baaba ɓeen ko ɓe seeranɓe men. O wi ko waɗa ko fof koye yamiroore maɓɓe. O wi ko heen koye yamiroore ɗum woni ko ɓe lomti. Bisimilla, Faatiha laabi nayi, Salaatul Faatihi laabi 70. Amin. Sarifi, yo Allah jaɓan en. O wi kala tawaaɗo yo Allah yaafo, eɓe tawaaɓe fof yo Allah yaafo en bakkatuuji men. O wi yurmeende Allah ene waawi ɗum. O wi kanko haali. O wi yurmeende ene ɓuri yaajde kala huunde. Yo Allah waɗan en ɗum. O wi hadaaya men, hadaaya. Ceerno Hamme Baaba, ndenndinen hadaaya. Hadaaya Ceerno Ahmed Baaba. Haa wonɓe to caali to, yo yimɓe njaa toon. Ɗum woni ko o waɗani en. O haalani en Sharif. Woni ko ene Sharafu ko. Ene feccoo e pecce. Heen feccere ko ƴiiƴam. Heen feccere ko laamu. Heen feccere ko dañal. Feccere mawnde mawnde nde noon, ɓurnde mawnude nde noon, ndeen ko ganndal. Ndeen Allah teddiniri ɗum Aadama, salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi. Allah teddiniri Aadama wonde ceerno mum malaykaaji. No malayka wayi teddude ko to Allah dey. Allah teddiniri Aadama yo won ceerno maɓɓe. Malaykaaji fof ko almuɓɓe Aadama keɗuɗe ka. O wi saɗa haala huunde, ƴettata ko to lasli to. Nde malaykaaji kaali sikki mumen mo nganndaa, Allah wii ɓe, o wi min nulanmi ko gannduɗo ko nulanmi ɗum e mum ko. Kaale so tawi oɗon nganndi ko jogormi nulde ko, so tawi on ko ngannduɗen ɗee ɗo bagasuuji. Ɓe mbii ɓe nganndaa ɗee kaake. Allah noon anndiniino Aadama kaake ɗee no mbiyetee. Allah kadi ne waawno anndinde malaykaaji no waɗiri ilhaami Aadama ni. Kono o waɗaani ɗum sabu teddungal makko e ɓii Aadama e Aadama. O wi yaa Aadama, anbi'hum. Awwalu shaykhin. Awwalu shaykhin. Allama. Allama. Man allama. Man allama. Man allama. Holɓe o anndini? Holɓe o anndini? Malaika. Al malaika, malaikaaji. Noon noon yaari ene tello. Noon noon yaari ene tello. Haa yetti Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Haa yetti ɓe Allah wi: Thumma awrasna al-kitaba alladhina istafayna min ibadina, fa minhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun bil khayrati bi idhnillahi. Ɓeen ngoni ɓe, ɓe njooɗiɗen e geeci mumen. O wi ɗum noon, so Ceerno wi en ganndal ɓuri teddude, ganndal ɓuri teddude koy e mo anndaa. Kala mo anndaa. Kala mo anndaa, ganndal ɓurma teddude. Ganndo ɓurma teddude. Sabi omo anndi ka anndaa. On noon, gannduɗo ka anndaa, so anndinaani ma, a anndataa no nguurdataa. Aan ne ka wonaani tawa hay batte. Nde ngonata tawa. Ma ngara e makko. O anndin ma. Ngal teddungal noon, Allah rokki ɗum Aadama. Sabu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o rokkira. Walaqad karramna bani Aadama. O wiyaani walaqad karramna Aadama, ko Aadama ko jooni deƴƴaama. O wi ko bani Aadama. Man hum? Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Ɓee ɗoon noon ndonti Nelaaɗo o sallallahu alayhi wa sallam. Ɓesngu Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam ari e makko, woni les makko, ƴoogani mo, ndemani mo, kowani mo galleeji, mahani mo kuɓeeje. O wii ɓe, alaa, onon kay, kon yaafaaɓe gollal, kon taaniraaɓe Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ɓe mbii mo, Ceerno, kamɓe sarifaaɓe ɓe, wonaa aan min ngollanta, min ngollanta ko ganndal ngal. Ɗum woni ko Ceerno woni haalande en jooni ko. Hakkunde Ceerno Siidi Moodi e Ceerno Moodi mo Ɓokki Jawe. O ko ɓen ɗiɗo waɗiri misaal. Wonaa Moodi mo baamum Siidi Moodi. Ko Ceerno Moodi Aliw mo Ɓokki Jawe. On ko pullo. O ko maccuɗo. Ne faarnori kadi maccungaagal mum. Ne yettiri ɗum Allah. Ene ɓurti ɗum. Ɓe mbiyaani koye mumen ko maccuɓe ɓe. O yawmal qiyamati, njoɓdiiji ɗiɗi o dañata. Mo Allah waɗi dow makko o, ko ɗoftii ɗum ko, Allah yoɓa mo ɗum. Kanko Allah, o yamiriima ya ɗoftano mo o maccuɗo makko. A ɗoftiima, a yoɓete kay tawde a waɗi yamiroore Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Yo Allah yoɓan en Ceerno o moƴƴere. Yo Allah rokku en nande e faamde e jaɓde e gollude. Yo Allah rokku en ɓerɗe jiɗooje, gomɗinooje, terɗe ɗoftiiɗe, ɓernde e golle Allah, e golle gollugol jamirooje Allah. Ɗum woni ko addi en ɗo koy. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah jaɓan en. Yo Allah raartu en yitere weluya. Wele en. Weltano en. Weltina en. Enen kamɓe almuɓɓe ɓe. Wonaa kamɓe tan, ko enen almuɓɓe fof. Denndaangal almuɓɓe so woni naati heen. Ceerno wi, e Sarifu wi, enen jooɗiiɓe ɗo ɓe fof, ken almuɓɓe ko yimɓe almuɓɓe noototoɗen. O sifa ko ganndal keɗotoɗen. Keɗotooɗo ganndal noon, ma ngonana ganndal ngal kam almuudo. Enen fof, en ngari, eɗen nganndi Ceerno. Jokkoraade Ceerno faade e Allah addi en ɗo. Kono eɗen nganndi Ceerno men Ceerno Ahmadu Lamin. Allah ne hokki mo lomtaade ɗemngal Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. E haalde ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam haalanno. Allah waɗanii mo. O hersaani heen hay gooto. O hulaani heen hay gooto. Allah waɗanii mo ɗum. Enen ne eɗen ñaagoo yo Allah waɗan en noon, aamiin. Kanko ne kadi omo ñaaganoo en yo Allah waɗan en noon, aamiin. Yo Allah waɗan en noon. Yo Allah rokku en artude ɗo mo wuuri. Tawa eɗen ɓeydi to Allah. Eɗen ɓeydi hulde Allah. Eɗen ɓeydi yiɗde Allah. Eɗen ɓeydi mawninde Allah. Eɗen ɓeydi rewde Allah. Haa ɗum feeña e jaatiiji men. Kala jiiɗo en, annda tigi en ɓeydiima to Allah. Barke Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam. O kadi e yeewtere ko kedden ɗum haa njettoyɗen nokku men to, to timminannoɗen to. Ɗo noon, kala jogiiɗo haaju ne waawi weennanaade ɗum ɗo, ma Allah humtu, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Bisimillahi, maram ƴeewen fof kiiɗe ɓe mbii. En ɗaccitaama. Mbaɗten hakkille noon, du'aaw ne waɗee, kono mbaɗten hakkille. Ceerno wiye tinno, ndewnondiren e ɓittondiral ngal, hay tan lorlude ma en potaani lorlude. Ma mbaɗten hakkille no feewi, o wii en hay gooto hoto seerde hakkille mum. Kala ɗo neɗɗo woni, yo won e hakkille mum, ƴeewa ko waɗata. Sani bi Faatiha e Salaatul Faatiha. Eɗen mbiyatno ɗo moƴƴere diine men, aduna men, e laakara men. Yo Allah rokku en artude ɗo mo wuuri. Sabu barke Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Faatiha e Salaatul Faatiha. Wonen ci suuratu Luut, Ceerno wi simoore Luut. O wi alhaali debbo ti gorko ti, góor jigéen, mu ne ci mbiram góor jigéen. Yonent Yàlla Luut, on ko nelaaɗo. Yonent Yàlla Luut ab yonent la, moo jiitu yonent bi, kanko adii nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam neleede. O wi góor jigéenaagal, mu ne góor jigéen. Depuis jamono jooju la commencé, ko gila e Luut ɗum fuɗɗi. Mu ne duhun nit, o wi wonaa neɗɗo, wonaa jinne, wonaa bahaa'imu, wonaa muumi. O wi ɗum meeɗaa waɗde, ɗum fuɗɗi koye neɗɗo. Nit moo commencé góor jigéen, waaye bàyyi musu koo def. O wi mu ne rek ci Luut la. Mu ne jamono yonent Yàlla Luut, góor jigéen fa la commencé, ku ne góor jigéenaagal fuɗɗi. O wi shahwatu, nee na bànneex. Mu ne bànneex, o wi tuuya ak njaboot e ɓesngu. O wi ɗum Allah waɗi ko hakkunde gorko e debbo. Bànneex ak njaboot, Yàlla moo ko def ci diggante jigéen ak góor, waaye du góor ak góor, du jigéen ak jigéen. O wi wonaa hakkunde debbo e debbo, wonaa hakkunde gorko e gorko. O wi ɗum ɗoon. O wi alaa gaɗiiɗo e yimɓe Luut e bonande yonent Yàlla Luut, ngon googu ñoom ñoo ko njëkk wàccee ci àddina. Gis nga ak yéefar, ak yi keefaraagal. O wi ay jinaade yi. O wi ɓuri bonde e góor jigéenaagal. Góor jigéenaagal ɓuri bonde jinaa, ɓuri bonde e keefeeru. O wi jinaa, o wi jinaa won iddeteeɓe. Jinaa am na ñoo ko xam ne buñ ko defee rek du leen di iddee. O wi won ɓe kiddetaake, amul ñoo xam ne buñ ko defee du leen dóor daal, du leen dóor yari diine. Kala mo sangaaki, képp koo xam ne dangaa njaalo te amoo jabar walla amoo jëkkër, mu ne kooku sariya reyu ko. On kooku duñ koy yar rek, on neexete tan. O wi so tawi a woni dimo, so fekkente yow jigéen nga, yow jullit nga, to góor nga. O wi ka cagiiɗo, dangaa sagewu. O wi ko waɗande tan duñ lay rey. Hade ka dimo, so fekkente góor nga, boo njaalo, duñ lay rey. O wi so tawi a wonaa dimo, so fekkente du hoo góor nga njaalo, duñ lay dóor yari, sariya rek duñ lay dóor, waaye kenn du la rey. Ay, gis nga góor jigéen nag. O wi góor jigéenaagal kam ko warde tan, alaa seede. Góor jigéen moom, buñ leen gisee, duñ leen di rey rek. Moo xam am nga soxna, moo xam amoo soxna, ala sayi a sangaaki a warete tan. Mu doo góor nga, du hoo góor, duñ laa war rey, ka dimo, a wonaa dimo fof poɗɗaa ko ware. O wi ko nii de sariya wi, lii lañu sariya wax. O wi wi kamɓe almameeɓe ɓe, ñoom njiit yi nga xam ne ñoo jiite diine ji, muy Abu Hanifata rahimahullahu. Mu ne kooku on ɗon, o wi wardata góor jigéen, kooku ni muy reyee góor jigéen. O wi nawetee ko haa dow hayre, dañuy jël góor jigéen bi yóbbu ko ba ci dow, ba ci kaw xeer yi. Xaar xeer wi nga xam ne moo gën a kowe. Mu ne ci Nouakchott, mu ne jëm Waddaan, mu ne xeer wi nga xam ne moo nekk foofu. Mu ne boo yéegee ci kaw xeer yi, boo séenee gëlëm da ngay yaakaar ni picc la ndax kowe. Mu ne nag bu boobaa ñu yéegal fa góor jigéen bi, buñ ko yéegalee ñu puus ko béy ko mu daal. Balaa yëg ci suuf day fekk dee na. Nde yettoto leydi tawa ko gasni. O wi ko ni Abu Hanifa ñaawri góor jigéenaagal. O wi Almaami Malik wi, Imaamu Malik lan la wax? O wi on hiddirte tan, góor jigéen hiddirte kono jinɗo hiddirte ni. Imaamu Malik no def góor jigéen niñ ko war a iddee mooy ni ñuy defee ku zina, ku njaal. Duñ koy dóor rek bu mu dee. Waaye ñun ñëpp rek dañuy nen mooy na dee rek, yoo maay tan, yoo ware. Gis nga nag jamonoy tey jii ko yontaa hannde ko. O wi ɗum fof noon koye maɓɓe lépp ci ñoom la rek. Góor, gorko. O wi gorko juurtude tuuba mum, góor boo xam ne da ngay dox di wàccee sa tuboy. Mu ne nga wàccee sa tuboy. O wi e dental yimɓe njuurtinaa tuuba ma aan gorko e dental yimɓe. O wi ko kamɓe ne puɗɗi ɗum, ñoom ñoo ko commencé. O wi kamɓe góor jigéen en foo gis kuy wàccee tuboy, ñoom góor jigéen ñi ñoo ko commencé. O wi debbo hadditaade wudere mum, nga xool jigéen mu tenni ab siram ci mbooloo e dental yimɓe. O wi fof de ko góor jigéenaagal addini en ɗum. Ñu kamɓe puɗɗi ɗum, ñoom ñoo ko fi commencé, ñoo ko fi indi. O wi waɗi góor jigéenaagal tan, lii def góor jigéen rek mooy ñoom. Noon nguur gi. O wi de ɓe mballaani. Eyi, mu ne nguur gi des na dimbale. Eyi, ci wàll ak yar. O wi mu ne su fekkente doom ju jigéen, so tawi ɓiɗɗo debbo. Mu ne sharia dafa wax ne, sharia wi. Mu ne bu demee ba war a am soxna, ba war a jël soxna, so yehi hawris ni, ñu xool ko, gis ko, o ndaaraama. O wi yaa tottu mo gorko, na nga seet borom kër, ku ko bëgg nga may ko. Comme que musul am jëkkër, o meeɗaa reseede. Omo yiɗi, o yiɗaa, force mo naatnaa ko e dewgal makko, dewgal ngal sabu sutura makko ko heen woni. Bu bëggee, bu bëggul, gis na borom kër ku ko mën a denc, na ko forcé nga may ko. Waaye nag tey, hannde noon, kone noon. O wi dañaa ɓiɗɗo debbo nga am doom ju jigéen. O wi ɓiye ndaare so doom ju jigéen am ku ko bëgg xool ko. O wi ndokkaa mo gorko nga may ko jëkkër. O wi o yiɗaa gorko mo ndokkuɗaa mo, mu ne bëggul góor gi nga ko may. Mu ne mu yaha mu dem ci nguur, na man kat samay waajur ñi may forcé parce que ki ñi may may bugguma ko. O yahata laamu o wullitoo, o wi jinnaaɓam yiɗi rokkude mi desoowo gorko, kono mi yiɗaa gorko dokke mo dokketee mi o. O wi baaba, o wi baaba noddi mo boobaa nguur woo baayam. Ñu ne ko yow lan nga wax, sa doom ju jigéen ji lii la wax, lan nga wax yow? Mu ne nangam ak nangam ak nangam. O wi ñu jël la tëj la, da nga koy force. Mu ne moom nag mu dem maye boppam. Te fekk defuñ ci dara, dem ci mbedd mi maye boppam. O yahatul mbedd o rokki hoore makko. O wi enen parce que ɗum na haali, ndax loolu yàlla la. Loolu nag nguur moo ci war a taxaw. Mu ne fekkente moom doom ju jigéen bañ na am borom kër, o saliima reseede. Demul ci mbedd mi maye boppam, o yahaali mbedd o rokkiri hoore makko. O wi bisimilla, so tawi omo reenti tan, omo reeni hoore makko. Hay so o resaaka, omo reeni hoore makko. Bisimilla, kono o resaaka, o jaɓaani dewgal gonngal, dewgal ngal, kono o yehi mbedd o rokkiri hoore makko. O wallitaama e ɗum. O wi ko baabiraaɓe. Nelaaɗo noon deƴƴi, eɗum suusa forsude mo, ɗum ko gollal laamu. O wi yen nganndu, sëriñ bi nee na nu ñu xam. Mu ne buur ay laamɗo. O wi laamu ene heewi baraaji. Nguur lu am lu bërëb yoon la. O wi kono ene heewi bakkaar noon, waaye lu bëri bakkaar la nag. O wi kala moƴƴere waɗaande, képp mbaax koo xam ne jëf nin ko. O wi kala moƴƴere waɗaande, laamɗo ene jogii heen geɗal. Képp mbaax goo xam ne ñi nga buuru walla ñi nga yilif jëf nin ko, yow buur am nga ci cër. Waaye kono kala bonande, lépp loo xam ne lu baaxul la, luñ jëf, population bi buñ ko jëfee, yow buur am nga ci part. Luñ xam loolu rek. Mu ne kii yar, Ceerno wi nehata. Nehata ko ɓiyaadu yo neh, kii yar mooy ki ñu wax na yar. Sa doom ɓiye, sa jabar, joom suudu ma, almuudu ma, sa taalube. Ñii ñëpp duñ la digal nag leen yar, ɓee ɗoo fof mbiyaa ko yo nehe. Ene jogii noon no nehirten, won am na nu xam ne noonu lañ koy yare. Mu ne waaye wax tey jamono ji wiyeede hannde oo ɗoo zamaanu. O wi wiyee joom suudu ñu ne jigéen. Ñu ne jigéen bu bëggee dem, joom suudu so yiɗi yaade, yo yah na dem. Walla mu sol am mbubbum, walla mu ɓoorno comcol makko. Hawa gayna. O wi mboɗo yettoo ɗo jigéen koo xam ne dafay solu ba pare, rombu borom këram na ko maa ngi dem. Kon nag tàgguwul, dafa yëgle rek. O wi wonaa ni sariya wi, debbo ɓoorno wutte mum haa para, wirto joom galle mum wiya mboɗo mi yaha. Ndekete o waynaaki ko tintinde tan. O wi ɗum wonaa sariya, sabu wonaa baynugol, ko tintinde tan. O wi wonaa baynugol. O wi sa fii debbo, o wi cokeɗaa. O wi sa furiima ɓinngel, so fekkee ka geddo so doom, walla ɗon ko jenni. O wi nde tellere. Démocratie Ceerno. O wi démocratie bonande, kono wona démocratie. O wi ko ɗum woni to, gis nga lii fi ñu ko jëlee, fi mu jógee. O wi mbela wonaa tuubaak waɗi ɗum, lii tubaab yi ñoo ñu ko indil. Ndax du seen téere bi moo ñu ko indil, koy defte maɓɓe ɗum itta. O wi on ina haatta e gorko ko yem na ci góor. O wi ɓinngel ina jogii to haata, doom am na fu muy yem. Enen gooto e men so tawii wiyaama noon anndaa hay dara, bu ñu waxee loolu kenn ku nekk ci ñun amul dara. O wi hunuko ma salantaako ɗum, sa lammin walla sa kaddu ko bay. O wi yeeso ma hollata moƴƴal, sa xar kanam kenn du ci gisee na li neexu la, dafa naqari. Kon nag borom nan lay yaroo, holno joomum nehartoo? O wi en ƴeew ɗo no moƴƴi. O wi enen Sénégal naaɓe, ñun waa Sénégal. O wi poɗɗen ko ñeemtude, gis nga réew mi di Sénégal, ñun ɗum war a roy, waaye waruñoo roy kenn. O wi wonaa ñeemtinde, waruñoo roy kenn, waaye ɗum ñoo war a roy, ñun waa Sénégal. O wi ponnooɗo ñeemtideede, koo xam ne duñ laa war a roy. O wi so tawi on ñeemtinat, yow ki ñu war a roy, boo demee di royaat. O wi mo ñeemtinto, o ñeemtinat ki nga war a roy, royu la. O wi loolu baaxul dey, ɗum moƴƴaani koy. O wi enen almudɓe, ñun taaluɓe, ñun taaluɓe enen almudɓe. O wi yen ndentu no feewi, no ñu moytu. O wi mune, o wi wota mbaɗe, bun jëf. Wota mbaɗe, wota njamire, mune bun jëf, bun digle. Kala ko Allah haɗi, lépp loo xam ne Yàlla daf koo tere, bul jëf, wota waɗ. O wi kala ko Allah yamiri, lépp loo xam ne Yàlla daf koo digle. O wi hay sinno a waawaa ko Allah yamiri ko, doonte li Yàlla digle munoo ko. O wi a munoo koo tere, a waawaa haɗde. O wi aan kam haɗu, bu boobaa yow kam na nga tere sa bopp. O wi ko ɗum woni ko haani, lii mooy lii Yàlla wax na ko ak moom. Mu ne nag kooku mi ngi des, président mi ngi des ci kaddu gi nga xam ne ñoom ñaar waxante ne ko, omo heddi e ko haaldanoo. O wi kanko laamɗo o noon, o wiyaama noon, président bi nag wax nen ko. Woni boy lekk, o wi so tawi aɗa ñaama. O wi so aɗa ñaama, ummo gila junngo ma nanngaaka, ya ummo gila gasani. Boy lekk, nanga jóg balaa ñoo yëkkati sa loxo. O wi so tawi aɗa woni e lahal, su fekkee da ngaa toog ci ndab di lekk. O wi lahal ngal wonaa gasowal, ndab bi ngay lekk duhul ndab buy jeex. O wi yaa ummo gila junngo ma suutaaka. Na nga jóg balaa ñoo yëkkati sa loxo. Mu ne gis nga nguur, Ceerno wi ay laamu. Saɗa naata e laamu, boy dugg ci nguur. Mu ne du ngay yuuxoo, di lay tàccul. O wi so junngo ma, boo demee nag buñ ne rawantal sa loxo. Mu ne bu boobaa ñu yuuxoo la rek. Saɗa naata a foɓɓante. Kono so junngo ma haajaama a wullete. O wi njaltata ndaxte da ngay génn. Ah, da ngay génn balaa ñu laa bañ. A yaltat gila a añcaaka. Gis nga a yii no Seereer o président Senghor no wannoo ni, Senghor ni mu defoon. Njiɗɗen li ñu bëgg ci wàllak lammin e ci wàllak dëkkandoo e bannge koddigal. O wi e bannge hakkilantaagal makko ci wàllak xel. O wi ko taññoo ko li nga xam ne moom la digal dëxalante woon ak réew mi bu jeexee. Mu ne na def ni ay loxo ñoo wan ni juuɗe. O wi jiɗɗo fof jooɗo, gee jiɗɗo fof yo geewo. O wi kono ɓe o laamidini, ñi nga xam ne ñoom la bokk nguuram. Waaye ñooñu comme que seen intérêt mi ngi ci, ñu topp di jàpp na téye ci, jàpp ci, jàpp ci. Moom de fekkul moom Thierno Lamine, fekkul moo koy def ci lu ko sago makko. Mu ne daf ciy nekk rek, comme que mi ngi baax, mi ngi baaxal. Fekkul sago na, dafay ne rek ba Yàlla gindeeku. Mu ne waaye moom ci boppam, kanko e hoore makko, mu ngi koy fekkee, fekkeewu ko. Mu ne dafa bëgg bi muy dugg, ña ngi koy tàccul. Mu ne dafa bëgg buy génn it, mu génn ak ña ngi koy fokkal, fekk kenn du ko yuuxoo. Mu ne lii de moo ko gënal moom. Mu ne ci wàll bëgg, ci wàll cofeel, to bannge yiɗde e gilli. O wi to bannge nafde ak njariñ. Mu ne kenn ëppale ko, lépp lu ko war ci moom, ma ngi koy def. Waaye képp koo xam ne moom bëgg na ko wala ku ko bëgg, mu ne li mu bëgg ci yow mooy sa teraanga, loolu la bëgg, loolu la bëggal njiitam réew mi, mooy teraangam rek. Mu ne bëggut ëllëgam jàmm ñu koy yuuxoo. Mu ne ndax yéen Tukulóor yi wala Séeréer yi wala Haalpulaar yi, ndax dégg ngeen? Ene weltii heen. Ko ɓuri ko weltii heen, kanko inniraaɗo ɗum o. O wi ponno-ɗen ko walliteede, kono enen en mballitat koy, enen en mballitat. O wi Allah de woni ceediiɗo ko ɓe mbaɗi. Hunuko waawaa ɗum jaŋtaade, kulol waawaa ɗum tonngude. Mbuuɗu gooto, so wonaa tottude hadaaya, yaltaani e poos makko, faye e ziyaara he almuɓɓe ɓe tan. Ɗum noon ko almudaagal ɗo, e almudaagal caggal leydi, e almudaagal caggal leyɗeele. Mbuuɗu gooto de, mbuuɗu gooto, mbuuɗu gooto de, yaltaani e poos makko. Mbuuɗu gooto de, so wonaa tottude hadaaya, walla rokkude mo yiɗi, walla rokkude jeɗaaɗo, wonaa waɗde e ko waɗatee ko. Hay heen dara o waɗaani junngo makko, kono kanko waɗi. Ko ko Allah e Nelaaɗo e Seeku Tijjaani e almudaagal, e almudaagal. Winndaaka kadi hay gooto leeteer, telefinaaka hay gooto, nelaaka e hay gooto, yahaaka e hay gooto. Ko wonaa ɗo fof, omo jikki ma heddo. Ɗum noon, almuɓɓe ɓe njettaama e almudaagal mumen. Kala no Ceerno yiɗiri e almudaagal, yo Allah waɗan en noon, waɗana ɓe noon. Kala almuudo, Allah waɗana ɗum noon. Kala ceerno to waawi wonde, Allah waɗana ɗum noon. O Ceerno Cheikh rahmatullahi alayhi o wi, o wi, yaa yaafo kala seeremɓe, goota ɗaccata. Yaa yaafo kala juuloowo debbo e gorko fof, haa yawta naata. Ceerno Ablaye, yo Allah yaafo yo ceerno meɗen e ceerno mum, yo yaafo kala seernaaɓe, gooto ɗaccata. Yo yaafo kala juuloowo, kala seeremɓe, gooto ɗaccata. Ala, daro ko ɗo tan sohla. Yo yaafo kala seeremɓe, gooto ɗaccata. O wino ceerno wiiri noon ni, yo Allah waɗan noon kadi kala ceerno no Allah waɗirani mo ni, yo Allah waɗiran ɗum noon. Kala almuudo no Allah waɗiri almuɓɓe piɓle ɗo ni, yo Allah waɗir noon kala almuudo ɗo woni fimde mum waya noon. Ɗum woni haala ka. Kala to almuudo woni, yo Allah rokku ɗum fimde nde almuɓɓe makko ɓe Allah hoddiri yo ngon ɗo jogii nde. Mbaɗirana ceerno mum no Allah yarni ɗumen to, no Allah waɗirani mo, mbaɗiranta mo ni. Kala ceerno yo Allah rokku ɗum no rokkiri mo ni, rokka ɗum ko rokki mo ko. Kala almuudo yo Allah rokku ɗum almuɓɓe ɗe ɓe Allah hoddiri askitinaade ɗo ɓe no dañiri ni, yo Allah rokkir ɗumen noon to Allah hoddiri yo njartu. واغفر لمن قد هباني محبة في الجنان وولدنا والوصول على كل الحنان. ثم رضيان يا إلهي عن الشيوخ الدوام وغيرهم من هداتي إلى انتهاء الزمان. طريق تجاني أبياتها يا مريد فاول إليك فاني. أبياتها يا مريد فاول إليك فاني. وسليا يا إلهي على النبي ذي الأمان وآله والكرام وآله ذي الديان. يا ربنا زل عبادي. Ade maqaama wiyeede ceerno, mboɗo ñaagii ma, yaa rokku ɗum weluya ma timmuɗo. Wa gayrihim, e tanaa ɓeen seeremɓe. Sabi kanko Ceerno Sikh o wi kanko kala tettiiɗo e maqaama wiyeede ceerno, omo waɗi ɗum ko ceerno makko, omo jaɓi kadi ko ceerno makko. Ɗum noon, nde o haalata nde, o wi kala jettiiɗo e maqaama wiyeede ceerno, ɗo njaaranmi ɗo tawde mbiɗa wiya ɗum ceerno, joomam yaa waɗe mum weluya ma timmuɗo o. Wa gayrihim min hudaati. Caggal seeremɓe am ɓe, kala dewolɗo e felo maɓɓe. Caggal seeremɓe ɓennuɓe, wiyaaɓe seeremɓe ɓe Allah jaɓi ceernaagal mumen ɓe. Kala garooɗo caggal maɓɓe aroyi caggal am, rewi e felo ngo ɓe ndewi ngo, yaa rokku ɗum weluya ma timmuɗo tawa aldaa e taƴe. Ɗum woni wa gayrihim min hudaati, tawa kadi ko ila intihaa'i zamaani. Ɗo haa aduna, haa leydi tagge asamaan ɓaare. Kala mo Allah addi darti e felo ceerno biyeteeɗo ceerno, tawi omo timmi ceernaagal, yaa rokku mo weluya ma ɗo timmuɗo o, haa yimɓe ɓe ngannda kanko tigi Allah ne welaa mo. Kanko ne kadi o annda Allah welanaama mo yimɓe ɓe. Ɗum woni summa ardayan ya ilahi ani suyuhi dawani wa gayrihim min hudaati ila intihaa'i zamani. Haa aduna gasa. Allahumma salli ala rasulillahi. الهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات والرضا وتيسير البر والشر والسخاء والتعسير وتمن جميع أولياء نصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم كن لنا ولا تكن علينا، احفظنا ولا تهنا، وانصرنا ولا تنصر علينا يا رب العالمين. اللهم نتجاني مريده في أماني. حمدا لمن أرشدنا بكاس يا مريد مفازا لازم طريق تجاني. حمدا لمن أرشدنا.